assalamu alaikum bandiraɓe mi salmini kala ƴeewo Penal TV ɗo gonɗon fuule aduna o bisimilla moɗon nden no miɗa haalna on hande kucala gonɗen kucala miɗa wondi ɗo e gorko mawɗo leydi Mali o wiyeteɗo Amadou Papa Ba andiraɗo inde Papa Ba nden no hande mi gari nokku makko mawɗo komo mahiɗo leydi dow leydi kucala ɗo ennema hande so Allah jaaɓi miɗa annayi gajonirde mo kabaru leñol fulɓe ko woni jimi ko woni e ñeñal ko woni fina tawa leydi men ndi so Allah jaaɓi. Assalamu aleykum. Eyyi mi yettima a jarama Madina Tall mi weltima e garal maɗo e min mbiyetemi ko Mamadou Amadou Ba ɗo e Kucala a yettama. nden no hande mi ñii nokkuma mawɗo o est ce que aɗa wawi sifande men seeɗa ko woni binɗi gonɗi ɗo ɗi yalla yimɓe ana faama ko ɗum woni. mi yettima Madina nokku o e hoore mum o wiyete ko Danki Gaynako e nder makko noon ene ɗo jangguin mo mbiɗen e mbadi Amadou Hampate Ba e andude men darde makko gila ko ɓooyi e rende ɗemɗe e fina tawaji Afrique naaɓe e ko ɗum noon tagui eɗen mbaɗi hen kadi nokku biyeteɗo dingiral yambere noon ɗum woni dankiki e hoore mum ɗon joni taweteɗen immanade nokku o ko wawde wurtinde hen yoga e gueɗe ha tengti noon sa ɓami aɗa tawa fulɓe ne jogui gueɗe garoje majjude ko ɓooyata ɗe majja ɗe keddoto tan noon koye hakkude fulɓe wawde moƴƴitinde ɗe haɗe mbawa jeytoyede e nder duɗe gendi ɗon ko wiyete les écoles publiques nationales wonoyta gueɗe beɓɗe koye on sifa noon enenne en jii en tawi ko wayno wambaɓe ko wayno seegueji ko wayno awluɓe e hen yoga e gueɗe keeriɗe e fulɓe ko gueɗe poɗɗe hande renede tawa eɗe mbawi moƴƴitinede ɓe mbawa nannoyede ko mbiyeten des écoles publiques nationales woni duɗe gendi. Ok a salminama sanne gila garmi nokku o mi taygitiɗo bindi kewɗi fay miɗa yiya ɗo on windi dingiral yambere ɗum woni inde nokku o ko woni gasi fulɓe wambaɓe. e gaci fulɓe wambaɓe ko gaci kewɗi gonno e ɗin gaci noon aɗa tawa sandari gayi eɗen bindi hen ɗo gaci fulɓe wambaɓe e nde wonno kadi moni foof won mo jiɗɗa gollidde on sifa noon eɗen mbaɗi ɗo inde on biyeteɗo ya darame e beele wawde hutoroyade ɗum eko arata wona keblowo ɓe kadi ɓe ɗum formateur e on sifa noon aɗa tawa ɗo gaci kewɗi eɗen bindi hen inɗe mum e jime fulɓe woni ko wiyete poésie ji fulɓe ɓurɗi ɓooyde aɗa yiya ɗo e joni eɗen bindi ɗo Seygalare Gambari Njaru e Fasosi Durga Mawel ɗum kam sa naati a hucciti e dingiral yambere ɗiɗo gaci nayyi tawa gadotoɗa yiide ɗum woni mbiɗen Seygalare Gambari Njaru Fasosi Durga Mawel sandari noon heddega wambaɓe ɓe jooɗi ga mayi dow maɓɓe ɗo eɗen bindi ɗon jeeri nana ɗum woni la poésie pule e on sifa kam tawa woni go'o jiɗɗen ko wawde andude Seygalare en no arti hono hani huɗirede hande wawa yahdude guitare tawa nanɗo fu ne andi ko gueɗe jaɗuɗe guitare Gambari en ko noon Durga Mawel en ko noon ɗum e hono mum. mi salminima sanne Papa Ba hono hen miijo ngo wardima sono gaɗa maha hono ho nokku e ko yiide eɗen keewi haalde gueɗe e mawnuɗe ɗe ganduɗa neɗɗo aɗa miilo hotoɗe potata tawede sa yiɗi yiide ɗe hono jiitirtaɗe sa yiɗi andude ɗe hono gandirtaɗe hol no mbawaten wadde enenne moƴƴinen hen nokkuyel hakke bawɗe men tawa eɗen jaɓɓo ɗon yimɓe wawoɓe jangguinde men ɗon enenne jaɓɓoɗen ɗon woɓɓe caggal jangguinoɓe men hono ɓeɗo hande wambaɓe woni kanko mawɗo Dinda Sari e kanko Yaya ha joni mo mbiyeten Jubbalo Ali Sebere darame mo jamtoji nguuma e baba malla mbiyen Abba Galle ɗeɗo tato hono maɓɓe en sen keeɓi ɗumen ko garata ɗo ene kaala enen ndewi ɗo ko hakke ko keɓoyten hen ko enen mbawen jangguinde ɗum sukaɓe men e yimɓe woɓɓe aroyoɓe yiɗɓe humpitade hen yoga e gueɗe fulɓe kadi mbawen rewidade aroɓe yiɗɓe andude gueɗe fulɓe ɓe haɓe mbawa
hebde ɓeeɗo ngara mbaɗana ɓe kiirle ɓe ƴeema holno ɓe mbattirta ɓen produit tawana produit mo gowɗen tan wiide neɗɗo o ko ñaagotoɗo o tawa eɓe mbaylite eɓe mbatte e mbadi kesamaagu kamɓene haɓe mbawa hebde hen e jeenaja e dow dingire windereyankoje woni ko wiyete scène international. mi salminima sanne ɗum wonno ko wa monsieur Papa Ba heeɓi haalande men kabaru nokku mo gonɗon hande Koutiala o so Allah jaaɓi nenno joni fuu hiiɗo ngo fuɗɗata so Allah jaaɓi miɗen wondi ɗo e Dinda Sare yimɓe muɗum so Allah jaaɓi fa ɓe jimana men ɓe haalna men ko woni jimo ko woni pulaku kañum ko woni ñeñal so Allah jaaɓi bisimilla moɗon. En puɗɗiri inde bisimillahi jominne kuuɓɗo jominne keeriɗo mobal jetoje no woden lamɗo joom taggeef julle kisna wonen nulaɗo lamɗo sallllahu alayhi wa sallam e hono no pulla gorko o wiirino ko pulla debbo o lamdimo ko o wi sa Allah jaaɓi jamma ko en keɓan jaabu mum gonga jaati on keɓan jaabu muɗum saabu minen du ɗum lamɗo subhanahu wa taala hokki min ɗum fulɓe kalfinimi laatade moɓirgal nesuji meɗen ko lamdete nesu o fuu minen lamdete minen ŋeeyɓe minen ŋeeyɓe ne min jaleñi joyi wayluɓe sakkeɓe lawɓe maabuɓe e wambayɓe minen kawrata laato suuru baba woturu ŋeeyɓe ko ɗum waɗi min ŋeeyɓe de min fof min golliroɓe hoore hakkille iwde maabo cañowo e baylo tafowo e labbo ceewowo e sakke kulnowo e bambaɗo koɗowo jimowo ɗum fof kana Allah hokke hakkille ŋeeñuɗo so mbawa ɗiɗo golleji saabu eɗi tiiɗi mo wawra eɗi gila mbadda wa ko fuɗana tiiɗe wawa alhamdulillah rabbil alamina miɗen jetti Allah miɗen jetti nulaɗo Allah miɗen jetti saraɓe amin ka wala fof komin jogani rimɓe nafoɓe min ɓe so wona yomde ɓe moƴƴere mabɓe wiide ɓe albarka min mbawa hokkude ɓe kanƴe min mbawa hokkude on kalisi fut so wona wiide no albarka haqiqa jaati minen ɗiɗo jaaleji joyi goni ñeeyɓe ley rimɓe mo jiiɗa fuu ɗo eggi so hoɗi fuu hoddi e gooto na ɗo eggi fuu eggidi e gooto yaadi e gooto yoppi gooto minen min inna gooto min abba gooto minen ñeeyɓe jooyoɓe hono pullo fuu mo jiiɗa fuu yo pullo mo ceekuɗa reedu muɗum fuu pullo yaltinta wayluɓe dokkama waylitinde jamdi waɗa ɗum ndiyam tayna ɗum faala to ndiyam wojjina ɗum woppita ɗum waɗa ɗum danneeri na mboɗeeri tawendi ɓaleeri ndi wonno o wayliti noone hunde o waɗi ɗum no wonano noone muɗum no wornuno kakana o huuɓa yiite o wulna jamɗe ɗe fa o tayna ɗe fa ɗe taaya o tafa ɗe o waɗa ɗum jalo e jambe e demirɗe e kumtirɗe haaje fuu kettirɗe coppirɗe e maaruɗe e maagaje kaŋŋe ko maageteno e koye worɓe haɓeteɓe e waylitinde ɗum waɗa ɗum guineji pucci labangal e jaanuje jamdi fuu natori e pucci fuu baylo ɓorno waɗanno ɗum kaɓetirgal fuu ngal gorko haɓatonode ke nden fuu baylo golli nawtirtegal fuu nawtirtegal iwde ko remrete e ko hettirte e ko soppirte fuu baylo moƴƴita Allah hokki baylo waylu woltitinde jamdi to waɗa ɗum no wonano ɗum waɗi baylitowo neno sakke ko woni golle muɗum e nguru ñobbudemo so ɗannamo so seelamo so seekamo so sewnamo so waɗa hunde fof ko laati nguru aɗa wawi gollirde ɓe takkini paɗe ɓe moƴƴini takkinene koyɗe meɗen hata gueeñu en takkinen nam paɗe hata leydi ngundi wula en hata jaye coppo en hata ɓoggi leydi coppo en takkinɗe paɗe sakkeɓe moƴƴini ɓe moƴƴina kirkeji gaali ooli molfi ɓe takkina dow dimaali worɓe mbaɗɗo jooɗo sakke o woni leyto
huude fof ko gollotono e nguru fuu sakke jeeyi ngarɗi sakke jeeyi so gasay sakke jeeyi lawɓe Allah hokki ɗum men coppude leɗɗe so gaɗa ɗum ko Allah muuyi waɗla to fuu ɗum ko jiiɗaɗe gollire gila ko ñamarten nane wiye laye e unuɗo e booɓi consoloroje e kolfe ko ono ko hurbirte ko e ko rottirte ko fuu e leggal wonno ɗo ñamarte ɗo leggal wonno koddi amin ɗimin piyata joni ɗi lawɓe ceyataɗi min cooda ɗe juuɗe mumen ɗe kulnaka min acca fa ñande pullo hurtini hirsi ngaari kurtugu ɓiyum na kurtugu tanum na kurtugu sakke mum hirsi ngaari mawni min gara min itta o nguru min gatta koddi amin ñande nden ɗi kodi ɗi tirete kodi ɗi tiretake nguru keɓaraɗo fuude kana kurtugu pullo kana somin donc ɗum somin jaa wayere min mbiya min cooda nguru min kulnal min kawrini baylo e sakke leggal woɗɗugal wayi lawɓe arande nde gaaci pucci min karrat noon so miɗen piya ɗum saabi so gaaci ana jammiri e ɓaleji ɗi jiiɗa suudu ɓaleeru batte baaci ɗi yo leeɓi pucci ɓaleji gasaji pucci gonno ɗum saabi so huddana jammiri e ɓaleji ɗi jiiɗa suudu ɓaleeru ɗi goyoji hono no ɗi goyrata joni ɗi jiiɗa goytotoɗo momin garata e musoya wallahi min jooɗi yimɓen fuu ñawɓe luumam naatay min aram heɓay toggu somoya hono ɗo min jiiɗa goytotoɗo momin jiɗni somin garini comité aɗa jogui fu dokkiramin dow teddengal e fayda e dow mamirama e babirama hano mboɓe hokkodi men tawangal nena ɗum woni golle sakke e labbo ɗum woni golle mum leggal law o soppa waɗa ɗum hunde fof ko namtorte e leggal lawɓe yogaɓe jaati jottima so coppi leɗɗe ɗe ɓe dondotako ɓe mbiyanɗe tan jokka mi ardo jokka caggal am na arduɗa mi jokka caggal maɗa Allah hokkiɓe on ɗon dalil gubbal baylo woodi maabo minen maabuɓe min ma'oɓe hoɗu hakkude ibnu adama hakkude galle e galle min maata hoɗum min maata kase rewɓe amin ana ma e potiji komin maata hono komin maata hakkude yimɓe ko ana wayi hono hakkude ma'owo siminti e pereje ka ɗum ka wala baasi hamdata ana jaɓa so latade sooro neno hono hakkude kasen palle e garaji ɗum du hamdata saabu garaji ɗi joni palle o ɗiɗon leppi garaji gaɗi ɗum so nangodiri e muɗum a yii ɗum hamda yen garɗi arkille karka ane ɓe jiiya jomi idre fana yekkoni caggalam ko ɗo arkille karka wiyete garaji sañira garaji nanguira garaji ñoora neno garaji e leppi du kamdata neno ɗum woni golle maabo e sañude disaje ɗe ɗum yo maadi noon wande en cuɓe porruɗe wande en leppiɗe ana porri cuɓe ɗe ana porri hono ko hunde fof ko état neno maabo ma o ɗum woni disare hunde fof ko neɗɗo ɓorni noon nden maabo sañi ko debbo e gorko ɓorni noon nden fof enen nokku meɗen ka maabo sañi haabu meɗen motteten gaɗen nam gunji hono majjum anni ɓorni joni gaɗen nam taƴe ɓaleje wonno ɗum fulɓe rewɓe tadoto noon nden haabu ɓaleewo baali ɓaleji kuɗoji kesete haabu muɗum ko waɗe tayre bidinol waɗen ɗum fulɓe rewɓe tadoto no keeñe ka maabuɓe cañata nden fa maabo sañane arkille karka wono ɗum kana gadda ɗum suuɗuma aɗa hirsa baali aɗa itta maaro ma e neɓele ma aɗa tayna sawala ɗum fof min cañata neno ɗum woni golle maabo neno bambalo ɗo wonno toɓɓere nde TV Pinal wino jaati jatan yiɗi lamɗade
Bambaɗo e ley haala meɗen ka en nani Bambayɓe ana jettire ba Kuyate eɓe jettire ba Bambaɗo to Fuuta to neɗen andi ba o ka yo pullo woodi ko ɓinguel Adama nani ko tan haalata so tawi ɗum hawra hakkille neɗɗo joom hakkille inchallahu min keeɓi nande gorko mawɗo amin Bambaɗo mo Allah muyte muɗum yera afo Amadou saabu koɓa gaaƴi yera Asukula wonɗo wi min e banduji Bambaɗo yo miñiraɓe tato omo inda ɗum o wiya Hammadou Gimba e Bamba Gimba e Samba Gimba ɓen yo fulɓe jommen nayi yo yirrayɓe suuɓe goto e mabɓe miñiraɗo o wonno piyannolo Jurkelle jawdi nde abbiɓe mabɓe maayi so yoppiniɓe ndi ɓe doni kamɓe miñiraɓe ɗiɗo ɓe fuu ɓe timmini mawniraɗo o timminayi Sambajo o wi jokkata mawniraɗo so jawdi muɗum timmin tan ya hawa ɓoggi mum sotta se leɗɗe muɗum waɗa ko weli ɗum fuu sotta jokkata mawniraɗo abadda miñiraɗo o Yero Gimba kañum wi kañum ka piyo Jurkelle muɗum nayi mum timmi jokkat mawnum gorko keddoriɗo jawdi o walla ɗum o huyna ɗum o yetta ɗum o heƴa jawdi ndi o ñaama o yara neno kanko laati Bambaɗo wiya ba neno kanko ne min nani kasen filla waddata fillaji min kawrita ɗo joni fa hokkon ko woni Bambaɗo e ley mande to laaminoɗo mande nden Soundiata Keita omo joguino jelijo mbiyeteɗo Jeli Fasanke Kuyate en kollinde arɓe ɓe perno to kartato fa garta machine aɗa jokke dabaji munen kanko Yero Gimba o e Bamba Gimba o ɗon Bamba Gimba laatiɗo Bambaɗo omo wondi e mawniraɓe ɓe ɓen ja ɓe ndimanama ɓiya nagge e laawol ngol eɓe jogui nagge nge eɓe cogge inniraɗo dabaji goɗɗi fu joppiɓe Bamaranko marka mallankoɓe ɓe gaari e mabɓe nayi munen ɗi daari fa ɓe birfina nayi ɗi ɓen takkoɓe kaɓa haɓe mawniraɗo miñiraɗo walla mo piyo Bamba Gimba ɓe kaɓa fa juuɗe maɓɓe puuɗa ɓe jogui nagge ɓe fa markaɓe ɓe mbiyan gondi e jelijo Jeli Fasanke Kuyate o wi mandenkoɓe ɓe joppe ɓeɗo fulɓe eɓe ngeɗo ɓiya nagge o mbaranɓe fa timma tawi ɓe joppaji ɓiya nagge nge min yiiɗi biyeteɗo Bamba Gimba piyo Jurkelle o neno markaɓe ɓe ñande nden mande yoppi pula ko o batte Jeli Fasanke Kuyate Jeli Fasanke Kuyate kanko e Bamba Gimba ɓe laati wayeraɓe ɗo ɓe jeeyi fuu ɓe koddi fuu ɗo ɓe walli fu wiye baani Kuyate nana ba e Kuyate ngari so ɓe mbalanoyi pullo wiye Kuyate e ba ngari so ɓe mbalanoyi jelijo na Bamaranki wiye ba e Kuyate wari kanko Bamba Gimba hooƴi ɗiɗɗi ba Kuyate o laati Bambaɗo Bambayɓe amin Fuuta ɓe wona wajibi tawi noon ɓe pillorto filla Bambayɓe ka filla Bambayɓe yo jaa leñol takkitingol jokkude fulɓe yeeso maabuɓe wayluɓe e lawɓe sakkeɓe neno ni wonno min andirno Bamba Waku min nani ana warda ka ko woni koro Bamba Waku o jaati ka hono no neɗɗo rimɗata ɓiyum so hooƴa bambade haɓɓa mo tagal muɗum Bamba mo fa woora hayba mo hato saama hayba mo hato ɗomɗa hayba mo hata nangue tampina mo laatki ɓiɗɗo Bambaɗo neɗɗo fuu mbiɗo min heeɓi Bambaɗo fa heeɓi mo bambata ñammina ɗum jarna ɗum koltina ɗum kala ko laati almusaɗɗa muɗum kooƴa o bamboyama e bandiraɓe ma e sakiraɓe ma ɓe jeyɗa eɓe kodduɗa e leydi ngendi ɗum saabi so Bambaɗo jeeyi kala ɗo yimɓe muɗum rimɓe muɗum ɓe rimda ɓe jeeyi eɓe jeyɗa fuu Bambaɗo oɗo kañum jeeyiɓe ni woni korom Bamba Waku e Maba Waku minani Bambaɗo ka ñeño ni pullo mo fulɓe fuu mbabbi
golle muɗum woodi en jiiɗo ndooɗo o lamdi ko woni ndooɗo naane ndooɗo yo ndooɗore woni so neɗɗo maayi ko yimɓe fof kawata so ngoyanko ɗum ndooɗore conkinaali ɗum wiyete ndooɗore waɗi bonde waɗi so hono ɓiɗɗo gorko mo tawete leydi muɗum e suudu bamum e jaleñol muɗum hono mun heewa hen so maayi fuu yimɓe ciinan daƴƴata sabu hono makko ana famde e leñol ngol ko yimɓe fof garano so kawrinana ngulla ko wiyete ndondore hoto ndondore waɗi hannde hoto mayde waɗi conkinaali gaɗi ɗum woni ndondore nde wudere lawɓe amin jelgoji e maabuɓe amin jelgoji ndenti piyani Hamide Hamma Hamar Kulle Gallo Oumar Hama Jamboldi yaali jamma hakkunde finata fa yaadiga e jelgoji memodir haɓa jamma on ndondore fiya ñande ɗattirde hakkunde yaadiga e jelgoji jelgoji nden yo ndonde fiya ndondo jelgoji Hamide Hamma ko Hamar Kulle Moussa maayi ɓooyi a wiyata Hamide Hamma mo Kulle Gallo wiyatake Hamide Hamar Kulle Moussa ɗum do Allah waddi ndondo joni faabi kalanam haala ndondore kalanam haala jeyɗo ndondore yimɓe fana anditiramo Hamide Hamar Kulle Moussa par ce que fillotoɓe ɓe gatti hen ko wala ɗon wiyatake Hamide Hamma Hamar Kulle Moussa Hamide Hamma Hamar Kulle Gallo Oumar Hama Jamboldi ali ɗum du jelgoji nelimi nokku fu ɗo min jooɗi min dartina ñeyɓe haaloɓe ko wiyata ndondo Hamide Hamar Kulle Moussa ko wala Hamide Hamma Hamar Kulle Gallo e Boukary Hamar Kulle Gallo Oumar Hamar Kulle Gallo Oumar Hama Jamboldi ali a yidinde watta e Moussa wala e galle o fu so wona Moussa Sidi Amadou Gallo Oumar Hama Jamboldi ali o on laamu warte bara bulle eggali o jeyi ndondo tan Hamar Kulle Gallo e Mammo Gallo e Seyoma Gallo a min innata inde gurɗo fay goto ɗo jamma ko inchallahu ɓe imi innata joni ɓe fuu maayi Hamide e babiraɓe mum e mamiraɓe muɗum fuu maayi e bandum debbo e gendum e inna muɗum fuu maayi e nden wolde o haaɓa arandere nde wotere o haaɓa ñanden Hamide e lakara ndondore ɗum koto ndondo mbiɗa ƴeewaɗo saygalare am boɗe jammati paate yallah aɗa mbawi saygalare woni saygalare am boɗo jammadi paate Allah Pul Ali paate Addu paate Hamsa paate Kulejo paate Sala Amadou Yero Jam e mbimo daɗɗi salli waali sella fini beyti jumpi caawe koɗo beete joom saare hakkunnayi jammo jam boɗo jammadi paate Allah jammadi ana heewi kanko laamino kuna e denga kanko laamino bogo e barbe kanko laamino tumburgol e ñimitongo manka bo e saare haaɓe ɗum woni kulaari mbobode Samba Soumaïla saygalare ɗum en keeɓi nande haalaji ɗiɗi fillaji pilla e saygalare ka ɗum fuu ana holla tan saygalare o inde nagge sayge fillaji ɗi fuu ana yaade e majjum wiyama ni han boɗo jammadi paate yallah kanko e pulla jeyɗo saygalare o ley ladde o yeeyi so o nani jinnaru ana fiyana nagge muɗum sayge faa ɓirage kosam
so wana o fi wudere nde e jul kelleeri o fiyata so fiyay fa nagge go huya fu hokkatamo kosam neno ngen nagge hambone jammati paata yalla hawri se nani seytani ana fiyata nagge mum o anda ɗo sayfo iwrata o anda ɗo fuu ɗo o sawtu ka ƴewata ko omo nana noppi makko ana weli sanne nden o warti suudu nde o warti kunaari nde o fi tubal makko ngal fiya o wi ñeeɓe fuu gomɓe le kunaari ngara fiyoɓe koddi fuu ngara lawɓe maabuɓe wambayɓe kala piyowo wonde le kunaari wara yaade haala ñande nde ɓe ngarɗo nde o wi o nani wudere homo wawi waddande mo wudere nde bambaɗo fuu mbiɗo piyo wonɗo fuu mbiɗo aɗa wawi yaade fuu so yehi ladde to piyewno so yehi ladde to warti waɗi maniére muɗum na naati ley suur mum ekkitigi wari jooɗi yeeso makko fi wudere nde o wiyan wona nde haɓɓa guineji mum yalta kunaari kala piiɗo wudere nde yeeso makko so wona ɗum woni ko nani ko huyan haɓɓa guineji mum yalta kunaari guila nden fa joni kunaari wala piyo woɗɗum hamboɗoji tawi ɓe mbawa fuu Allah hokki maabo goto antano wiye gallo sege e gawe kowa ɓurema kowa on Allah hokki kañum ɗo waɗɗi pucci mum yalti ley ladde to aɗa yiilo so nani ko o nani ko ɗo nani ɗum ɗo jippi ɗon pucci ku fooɗi hoɗum mum omo ekkito ko on ano fiya mo nanana fiya o yiyata ɗum omo fiya kanko ɗum ekkito ko fiyata ko fa seytani o jippi yeeso makko wi ko piyami ko so wona min ekkitinima a wawata eɗen jogui ko foti calɗi temedere e malli hemre sallu ko woni e saygalaare so wona min ekkintinima a wawata o wi a ekkintina ɗum waddi kam kananke amin wi min jalta min daara nde wudere o nanide o wi mo nanide nagge saygue makko o fiyanta so a hokkamo kosam nena nden komo ɓurema komo warti so fiyanide yeeso hamboɗe jammade paate yalla hamboɗe wiinde e jaati woni wudere mo yomba weedi ɓe fuu jaa komo heddo galle makko mo kedde fof egga kunaari dilla piyo wonɗo fuu gila nden eggi kunaari ni ɗum ɗo nomin naniri mawɓe ana kaala haala ɗi min nanta mawɓe ana kaala ɗi min pennataɗi min gonɗintaɗi de min ceerito tan ni yimɓe ono naroɓe ɗum ni naruɗon ɗi Allah andi ko woni hen gonga ka komin nani ko min kaalata woɗi e ley filla ka kalɗen nane haala Bamba Gimba Samba Guinda kadu yera askula du waddi toon wi ɗum ngen nagge saygue ɓe wonno rimguese ɓe jokkuno ɗum ngen ɓe piyanta gaaci ɗi neno ɗum ɓe ɗum mbi ndemu ɗum ne saygalaare neno so ɗum ni ana hecci ko hamboɗe jammani paate yalla ko joni Allah andi ko woni e ko wonga ni woni TV Pinal Pulako ni woni haala saygalaare ɗum ko woni ɗo kan heewi sanne se mbifa tamsiren fuu en timminta ƴo Gambari 1963 fiya Hammadou Allah yatana fiyana Gambari jafaraɓe ayo beete moɓe jatama Gambari fiyana hampare beete on mo dawata fa o yatenen ko on beete o iwi Kumashi o jippi avion wiya 1 heure gana désert seware wiya kafe Ankara kaɗam Sokura o fummi toon kafe makko o wari hawri kota mana yeye ana yonki kunaari wiya wa kafe Ankara kaɗam Sokura carte coyni Hammadou yettiki Hammadou Allah yasara makka Hammadou o wiya bajjo goto o wonano bajjo goto hampare heɓino miñiraɗo hampare heɓino ɓiɗɗo du kaɓe fuu guuray omo joguino rewɓe ɗiɗo Ngunda Boori ɓi bapaño makko e gabɗo Allah daw ɓe gonno rewɓe hampare emene pasal yero ngumaali bambaɗo makko bapaño amin mo wino wara ɗo tomo kurtugo Hammadou Baya Samba Guuro o Barayma Deniba nde ɓe jayno nde tangere jafaraɓe ɗo woni ɗo ɓe jotti so hampare wi o waro fiyana ɗum wudirane wiya Hammad Nafi o wi o wawa gila keño naati laana sallifana o ñaama yo yara yo jangaɗo ay nden hampare heeɓi neɗɗo iwɗo jafaraɓe so wari fi salligi juuli so aɗa ngabbiri so lamdiɗo yalaw to ko ñamete heɓete
so wi ɗum ƴeew to yiitike huɓata leydi ndun to suudu to ceɗɗo debbo woni toon ñiiri mum e maaro muɗum tan joni ɓendi ñamoɓe tan darata ɓe fuu ɓe naati tawaɓe heydu ɓe ñaatiɓe toon ɓe ñaami fa kuɓɓe maɓɓe timmi fa iwi fa ɓe kuɓɓa ñiiri ngulni nden palam ñiiri machine buuɗi jeɗɗi sa hokki sappo a hokki tati 1963 nden hampare wi ceɗɗo debbo ko yimɓe fuu ñaami ko hono foti o hiisi buuɗi jeɗɗi no jama o foti noon tawa kalis o ƴaɓɓaki 400 hampare itu yooɓi jando debbo goto gogga amin goto ana tawa hen e jaangal o wi ngalla ƴeewe ko hammadi golli ko no a fo emene du tawi bappañam o naɓi hoddu ndu o haari o wi jando debbo o fillito ko haali ko jando debbo o filliti ngalla ƴeewe ko hammadi golli ko bajjo goto na gollana leydi fuu karta dulla madi maɗuɗo nde womi nde wiya ngalla ƴeewe nammadi yarata sese madi yarata sese madi yardata Papa ba o woni haalante ma hoore hunde Allah re na jabe di matalanti we ma bali ni ma bai ni ma yalla halwa ce te kala ko assalamu alaikum tabdal plagu kicala enterla sala joti papa ba mi arata makayne e bamba na me dina sare dina bar patal joti watane wa won mi arata makayne tabdal plagu dila tabdal plagu wal mo daraki wa won mi arata makayne mi arata ko do yar dola wa won kan mi arata abiya pani mo dina bar patal
kuro jina Haya bingal kaya jina Haya tawala pagoyeji Haya tawala pagadeji Haya binga parmajina Allah umuwa yawuni jina jina